Daade ma laaɓ. Eyyi, nanare. So wono ya a ɓattoɗo, ina waɗa. Eyyi. Eɗen ɗo e Madina Gounass, Cheikh Ibrahima Oumar Kane, A wullat. Ngol laawol ma gadinol gardol Madina Gounass. Ɗo ɗo ngariɗen ɗo, ɗo wiyetee ko rond-point, e laabi kawruɗi. Ngol ɗo fayi ko Daaka, Madina Gounass. Ngol ɗo fayi ko Daaka mo Madina Gounass. Ngol ga fayi ko ga, Guinée. Ɗum woni ngol ɗo fayi ko Guinée. Ngol ɗo fayi ko Guinée. Kanngol, ngol ɗo, so tawii a woppaani ngol ɗo, kawri yeeso, kawri ɗo, ma won hakkunde Madina Gounass e ɗo ɗi kawri ko 25 kilomètres. Ngol ɗo fayi ko Tamba. Ngol ɗo fayi ko Tamba. Ngol ɗo fayi ko Tamba. Ɗo jooni eɗen jikki yiɗde yahde Daaka. Yiɗa ngannduɗaa ko amin mbiyata toon. Kono fof e waade noon, wayno ko a yettiima ni, nde wonno a yettiima Madina Gounass, no mbiɗa ni tan, alaa ko addu ma ɗo so wonaa yiide wertaango Madina Gounass janngo ngo. Hol ko njaagorɗaa walla hol ko ɓeydata e garal ma ɗo e Madina Gounass, e weltaare ma so e rond-point, leegal nde, ngal ɗo ko leegal Salam. Oɗo bannge ko wiyetee bannge Madina Salam. Eyi, kadi jaaraama. Ko nayi jowondiri ɗo, tawi ngannduɗaa ko ngol ɗo woni paangol Daaka, ko paaɗen ɗo jooni. Eɗen ngondi e Ceerno Mansour Aw, eɗen ngondi e Ceerno Ibrahima Simala, e Ba Abdoul Gaynaako Gilli, Ceerno Basir Diallo kaalanno jooni, Ibrahima Ben Kasar Leydi, to e jogii kaɓirɗe ko Alassane Ba, e wondude Baaba Galle Aw. Ko weltaare mawnde tan, wiide banndiraaɓe ɓe, so tawii en mbii laabi nayi ene njowondira ɗo gootel, firti ko bele ndenndi ɗo. Ko bele ndenndi ɗo. Enen weltaare men ɗo henna haaɓtaaka. En mbaɗi hanki njillu manngu, Abou Bakr Seeɗa. En mbaɗi njillu manngu, ngannduɗaa, e nder wuro he, yettaade won e galleeji musidɓe. En mbaawaa yettodaade, kono seeɗa ƴettuno ma lomtan en ko heddii ko. E ɗo jooni jooni o, en njehii juma Madina Gounass, en njii no juma ka woniri ni. En ngari nde wannoo ko nguurndam e maayde wondi. En ngari haa so tawii woni kawɗo lajal, ɗo lelnetee o juulee ɗo. En ngari haa ɗoon, en njii no yaari ni. En ngari haa so tawii jeeyngal ne waɗee, sadakeeji ne mbaɗee, to hollirtee sadakeeji mbaɗee, renndinee, naftoree ɗo. En ngari haa ngannduɗaa to Gannguwewal, to ilimaan o jooɗtono juulno aljuma ɗo. En ngari haa to foftorde Alhaji Mamadou Seydou Ba Siraji Dine. En ngari haa to foftorde Alhaji Ousmane Thiam, imam ratib Madina Gounass. E firti ko caggal nde njaaɗen hanki Daaka FM, njaaɗen won e galleeji musidɓe, jokkuɗen ɗen ɗam e nder wuro he. Wadde jooni jooni o kadi lowɗen ko laawol yaade toon to Daaka to, ngam waawde yiide daakaaji ɗi, waawde yiide geɗe ɗe. So en naati Madina Gounass noon, eɗen ngondi e Basir Diallo, Giɗo Ibrahima Kane Katane, eɗen ngondi e Baaba Galle, aɗa waawi ƴettude mo Ceerno Ba, aɗa waawi ƴettude Baaba Galle. Eɗen ngondi e makko, eɗen ngondi e ceerno meɗen, jaatigi meɗen Ceerno Mansour Aw. So tawii en kawritii ɗo, en ngardii e musidɓe men Ibrahima Simala e Ba Abou Yero Gorel Gaynaako Gilli, Ibrahima Kane Katane Leñol mo Agnam Yeriyaaɓe, waawata tan ko weltaade. Nde won noon ko enen ndenndi wuro to, ndenndi ladde to, ndenndi ɗo, ndenndi kala kala. Ko heddi ko mataw ko haa njettuɗen Madina, Daaka to tan, kadi njokken yeewtere Ceerno Basir Diallo, golle mon njooɗii peewi. On njaaraama. On njaaraama, on njaaraama, on njaaraama.